Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Mi salmini on kala jeeɓoowo ayaawo Waraango TV. Mi salmini ɗum, mi juurima ɗum, e surtout e nduɗo lewru moƴƴundu malaandu ndu ngonɗen, lewru mawludu. Eɗen mbiya yo Allah hokku en wattude ni o sahaa mum. Eɗen ñaagano Allah ne, yo Allah hokku en celle e dewe Allah timmuɗe, Allah jaɓan en dewe meɗen Allah. Salmini mon fof ɗo waawi wonde leydi ndi. Assalamu aleykum. Oɗo sahaa kettumi tan koye réflexion. Woni miijtaade. Miijaade, miijo e miijtaade ne woodi. Gila Allah waɗi ngummimi Assemblée nationale, waɗi ɗo sahaa koye ɗum ɗoji goɗɗi ngonmi, mais oɗo sahaa kam koye miijtaade ngonmi, mais kadi ne, ene waawi hankadi ne mboɗo sikki à partir de oɗo émission kadi ne, mi waɗ redémarrer les activités politiques et professionnelles. Activité ji politique ne ɓayde Allah waɗi, yimɓe nganndi hankadi ne holnde datuuji mbaɗete, holnde daɗo waɗa kale, ma yimɓe ndoktan ɗum aussi hankadi ne minen mi fuɗɗuno ɗum. Bon, d'abord, ngartiren ɗum dans son contexte. C'est vrai, waɗi haaluuji keewɗi. Macky Sall meeɗa haalde haala troisième mandat. Macky Sall meeɗa haalde haala premier ou deuxième ou troisième mandat. Macky Sall noddu yimɓe muɗum, wi ɗumen, écoutez-moi, kala jiɗɗo liggodaade e am, problème mandat yo joɗɗin ɗum bannge. Jiɗɗo wonde candidat noon, yo haalnam yalta. Ɗaccan min mi continue gollam, kañum fewto eɗo yiɗi wonde fof, wona candidat walla waɗa meccal muɗum ko yiɗi waɗde ko. Mais jiɗɗo baɗowo politique noon waawa wondude am ne waɗa politique goɗɗo mo mbaɗanmi. Ɓooyaani ko mbaɗami réélire, wonaani lebbi 6 walla 7 so heewi. Jooni jooni tan onon e koye moɗon oɗon kaala fin mandat am. Donc njiɗmi ko keddoɗon ɗo ene ndeeƴon, njaaden haa golle ɗe, ngannden golle ɗe no mbayata. Mo jaɓaani ɗum ne, ko continue ɗo haalde ɗum ne, o wiya, "Yaa mi yaafo ma, continue anen haalude haala politique ma, walla kaala haala troisième mandat." Mais hannde o, kanko o wonaa dans les dispositions de premier walla deuxième, troisième mandat. Ko woni constant, kanko président Macky Sall, ko haɓa, ko sippira, ko wiide mo kanko ko deux mandats président de la République foti waɗde. Président de la République alaa droit waɗde trois mandats. Donc, min o en tant que militant discipliné, koye ɗum keddotoomi. Keddotoomi haa jooni président Macky Sall jogoto ko waɗata ko deux mandats. Ko wona 7 ans oya, ko wona 5 ans oɗo, fof ko mandat. Premier mandat ko mandat, 7 ans o ko mandat, o ɗiɗo 5 ans ko mandat. Deuxième, woni deuxième mandat. Maintenant, ko constitution change ou wasa change ude, je crois alinéa 2 o laɓɓitini fof. Hay gooto waawaa waɗde mandat ji ɗiɗi deggotirɗi. Mandat ji ɗiɗi waawi haalde tan koye mandat ji ɗiɗi deggotirɗi, waawaa ɓurde ɗoon. Donc, je crois que même la loi plaide que Macky Sall yo won, yo haaɗ e ko wiyaa ko, haaɗo e deux mandats. Donc, mboɗo anndi, y a pas, je crois pas kene waɗa interprétation juridique, mi wonaa juriste, kono mi sikkaani so tawi interprétation juridique no waawi addande mo waawde waɗde troisième mandat. Kanko ne mboɗo sikki ko heen o heddoto. Bon, ko paamin ko geɗel, min je ne suis pas d'accord ko élection waɗe reporté. Toute élection, kala élection de so date muɗum yonti tan, foti ko waɗeede nde foti nde yonti nde, mon fof waɗa élire pour un mandat bien déterminé. Kanko président waɗno élire ko duuɓi 7, nde mandat makko timmi o waɗi renouvelé. Minen, 12e législature, min mbaɗno ko duuɓi 5, nde timmi min mbaɗi renouvelé. Kala mandat timmuɗo, ɗiɗo timmi ne fotno waɗde renouvelé. So tawi no fotaani waɗde, ɓe mbaawaano waɗde ɗum renouvelé, ne potno waawde haalde ɗum ko adii les élections présidentielles. Délégation spéciale, min, je ne suis pas pour une délégation spéciale. Parce que hannde o laamuuji meɗen ko laamu, ko doole décentralisation. Délégation spéciale ɗiɓti haa jooni ko laamu ngu arti ene laamto. Laamu ngu arti ene waɗa administré collectivité territoriale uji ɗi. Alors que ko décentralisation, donc ce sont des élus poti waawde waɗde ɗum. Donc, min, je suis contre une délégation spéciale. Et également, ne mboɗo sikki ko consensus également ɗum yalti pour waawde waɗde dirtinde élection ngaji ɗi. Ɓe kaaldino, kamɓe fof ɓe kaaldi, opposition nde o noddi dialogue national au mois de mai 2019. Tout le monde est d'accord comme quoi ko change o date élection o. Holnde foti waɗeede? Addani date o waɗeede fixé, wona waɗeede fixé, mais wiya waawaa ɓurtude ɗo henne. Waawaa ɓennude le 28 mars 2021. Ene waawi waɗeede juste après, 6 mois après, so tawi dialogue national o gasi. Ɓayde kamɓe fof ɓe ngoni koye dialogue, commission politique o nana heen. So anndaama no ɓe njiɗi yaarude élection ngaji, parce que commission politique o déjà arrêti hankadi, le maire est élu au suffrage universel direct. Le président conseil départemental watte élire ko au suffrage universel direct. Wonno ɗo ɓe pamotirani taw tan ko les adjoints. Ɗum ne, ɓe ngoni koye continue, ko opposition e pouvoir fof kaldata, so ɓe kawri heen, ene waawi nde mbaawi hawrude fof, élection ne waawi waɗde. Mais réaction seront keewɗi. D'abord, holko woni Petro-Tim? Ko waɗi heen Aliou Sall? Ko nani justice. Ko Sénégal yiɗi kaalata heen ko woni ko holɗum? Est-ce que moni fof ne humpiti ko haalata ko? Ko vente de licence, Sénégal hokki, o hokkaama licence. Kanko e collaborateur makko. C'est vrai que président Macky Sall waɗi signé le décret d'approbation, mais ko kanko e collaborateur makko. Maintenant, e monde pétrole, aɗa waawi yeeyde licence maaɗa. Ene waɗe partout dans le monde. Yimɓe ɓe, ils sont préparés aujourd'hui, quelle que soit la décision de la justice, ko njaɓata. Tant que justice o waɗani condamné Aliou Sall. Woni peuple fuɗɗiima waɗde condamné la justice. Alors que la justice, elle n'a pas encore condamné quelqu'un, ou bien justice o waɗani taw jugé, ou bien ɓe potaani yettaade ɗoon. Je crois que fotaani yettaade ɗoon. Eyyi, jooni yo ɓe ɗaccu, ɗaccen enen haa justice ñaawa. So ɓe ñaawi, ɓe ngayni kala ko ɓe mbaawi ñaawde, ngannden ko enen mbaɗnooɓe ɗoon, kamɓe ne, enen kooli ɓe, mbaɗi ɓe ɗoon. Ɓayde hankadi wonti ko ñaawoore, en koolkisiima mo, en nanni heen mawni ko, bon, mawni ko, c'est le chef de l'État. C'est vrai, il est au-dessus de lien de parenté. Wona enɗam hankadi yimɓe mbaɗirta mo jugé, mbaɗta mo jugé ko en tant que chef, président de la République du Sénégal. Donc, paden haa ndeen yonta. Mais kadi ni, je crois que alaa e sago yimɓe aussi mbaasa waɗde koye mumen préparé e hol décision kokketeeɗo. So tawi hokki justice décision waawi hokkude fof, yo yimɓe keddo heen. Ngannda aussi mbaɗata jugé ko sur pièce. Kañum ko loi njiimi, ko loi o mbaɗata jugé. Mais wona waɗde hakkillaaji maɓɓe déjà, so tawi o waɗaama blanchir tan, wiyete kene anndanoo. C'était une justice sur mesure. Alors que wona noon, ɓayde ɗum kooli justice. CREI, c'est vrai, min, je suis contre CREI, parce que a waawaa wiyeede ya addu justificatif no keɓirɗa jawdi ma, walla min pawatma tuuma, min mbiya aɗa jogii ɗum, aɗa jogii ɗum, kaalna min holto ngittuɗa ɗum. Aan foti wiide, onon poti wiide mi, a itti ɗum ɗo, a fotaani ittude. Parce que ɗum woni enrichissement illicite. Illicité woni ƴettude ko fotaani ƴettude walla dañirde no fotaani dañirde. So tawi mi foti waawde waɗde ma aan condamné, a dañii no a fotaani dañirde, mi waɗa ko ɗum ɗo e ɗum ɗon dañƴa, en hon mbaawɗa dañirde. Mais haa jooni min ɗoon, haa jooni min, en tundi hooram de tout le temps. De tout le temps, de tout le temps, j'ai été toujours contre. Hay nde min mbaɗata voté levée immunité parlementaire, mboɗo wonno assemblée, je n'étais pas d'accord waɗde levée immunité parlementaire député pour tottude ɗum justice. Parce que janngo ene waawi wonde min walla wona goɗɗo mo ngannduɗaa oɗo, je sais qu'il n'a pas tort. Hein? Donc, je crois que CREI hoore mum fotaani woodde. Fotini iwde gila temps Abdou Diouf. Pourquoi CREI waɗa? Alaa e sago yimɓe mbaɗa remonté dans l'histoire. Ko wanno CREI, hol yiiletonooɓe en, hay on CREI ne, nanngaa heen ko gooto. Mbaye Niang, je crois, c'était un docteur. Un docteur, kañum joginoo clinique gooto, clinique Niang, je crois. On gooto meeɗi nanngeede, hay gooto goɗɗo meeɗa nanngeede. Ngol ne laawol ne justice o hawti ɗum koye oɗo ne. Donc, je crois que c'est une juridiction mo fotaani woodde. Eyyi, so tawi won ko ɓe njiiri neɗɗo, yo ɓe nanngir ɗum ɗum, a heɓiri ɗum ɗo, a fotaani heɓir ɗum ɗo. Hannde o, so ƴeewaama e leydi he, enrichissement ji illicite, ko njiyata, ene wayno les plus riches hannde, ce sont des fonctionnaires. Et il y a pas un fonctionnaire joɓaaɗo ɗo e leydi ko ɓuri 2 millions par mois. Fonctionnaire, je ne dis pas gonɗo e agence uji national walla gonɗo ɗum ɗo, mais fonctionnaire alaa droit wonde milliardaire. Fonctionnaire alaa droit dañde galle qui coûte plus de 200 millions. Wonaa laawol. Holto itti kaalis o, e no kaalis o ardi? Donc, ko ɓeen poti d'abord namdede holno keɓiri kaalis. Mais wonaa des, aduna wonde des businessmen qui continuent à être businessmen aussi, hein. PDS, bon, mi meeɗa wonde membre PDS, mais PDS fof ko business en. Kamɓe fof mbaɗat business. O waɗi business makko, o dañi kaalis. Yo ɓe mbiimo noon ɗo e ɗo ka gujjuɗo. Eyyi, donc ɗum min nanngirma, mais so tawi ɗum alaani, bon, voilà. Gadorto d'abord fusata koko woodi. Parti goɗɗo fusata. APR, c'est pas un parti qui existe. Wonaa parti. Pourquoi? Mi yiya parti ko doosɗe. Wona. Wuro fof walla leegal fof, comité ji waɗe, fédération ngaji, haa yetto to foti yettaade. Jogo boto, jogo assemblée to yimɓe kawrata ɗo, waɗe congrès, waɗe ɗum ɗo. Parti mo meeɗa waɗi congrès ko laawol gootol, c'était pour waɗde investir président Macky Sall. Hikka, ngol ɗo laawol, o waɗaama investir par beaucoup de monde. Aduna o fof, monde fof, Benno Bokk Yaakaar waɗa investir, PS waɗa investir, PDS waɗa investir. APR alaa yiilirde muɗum tan ɗo ngannduɗaa yimɓe fof no potta ɗon. Un parti qui n'existe pas, fusata. Peut-être ko outil wonatno Macky Sall pour waawde waɗdude discuter e yimɓe muɗum. Parti mo waɗaaka structuré, a anndaa gardiiɗo, a anndaa keɗɗo caggal. On parti wiyetaake ene fusa. Donc c'est un parti, c'était pour un justificatif, min pour am de kalanmi koko am. Mi annda Macky Sall ko woni hakkille makko. Min cikka noon ko parti politique min ngonno, mais wona parti, avec, wona le recul ni, avec le vécu, mi tawi wona parti politique. Parce que parti ma wooda ko ardiiɓe, ma wooda heɓɓe caggal, ma waɗa assemblée, ma waɗa, no wiyete, waɗa bureau politique, waɗa no nganndirno-ɗen parti politique no waɗirta. APR ne fonctionne pas comme ça. Hay comité gooto alaa e Sénégal wiyee oɗo comité ko APR. Hay fédération gooto renndaani wiyee oɗo fédération ko APR. Donc on honno fusirta? Local o, mi haalino ɗum gila adan. Peut-être ɓe mbaɗi ɗum repoussé, ko kamɓe fof mbele ɓe mbaawa fottude à chaque fois. Eɗen paami so élection waɗi, ene heewi waɗde dialogue entre pouvoir et opposition pour ƴeeweede holko yahaani heen, holko foti changede heen. Ɓe paamotiri ɗum ɗon, ɗum addi ɓe waɗi ɗum reculé. Ene ɓadditorno aussi élection présidentielle, lebbi 3 walla lewru e ko lebbi 2 pawɗi, parce que président waɗi prêter serment ko le 3 avril, et le 29 avril wonno dernier date de dépôt des candidatures légalement. Donc wonani hay 4 semaines, en moins de 4 semaines, wiide kadi en natta e campagne électorale, leydi ndi est-ce que ne hattani ɗum, et aussi est-ce que yimɓe ɓe fof ne parani ɗum? Donc kamɓe fof ɓe kawri pour changer de mode en, eɓe ƴeewi holno ɗuminirte, c'est pour cela waɗa repoussé. Mais wonɓe candidat ji ɗi ne, min mboɗo sikki so tawi neɗɗo felliti ne wona candidat, ene wiya ka gonowo candidat. Mon analyse c'est ceci. Ɓe limɗa ɓe fof, hannde o, so foti wawde wonde en candidat, komo ngannduɗaa oɗo waɗan dépendre le président de la République. Mais baɗɗo dépendre le président de la République, alaa droit wiide ko candidat, alaa droit yahande waɗde taaɓe ɓe ngannduɗaa ɗum ɗo ko taaɓe wonde président, mi haalin ɗum naane. So tawi a felliti aɗa woni a candidat en 2024, a yaltat laamu jananu ko. Hay baabiraaɗo so tini, ɓiɓɓe ene kaala haala ndonu muɗum. Kala ɓiɗɗo mo nani ene haala haala ndonu makko, so waɗani mo déshérité, woodat ko usti e ɓernde makko e makko. Saka koye laamu ngonɗen, koye politique mbatten. Min woni président de la République, déjà aɗa haala haala ndunam, walla aɗa haala haala lomtaade mi. Donc, eten ko enen liggodirta. Ko liggortoɗaa ko, mi nattat hoolaadema heen. Min mboɗo sikki, so tawi ɓe njiɗi wonde candidat ji présidentiel, ɓe njaltat d'abord le parti au pouvoir. Ce qui est de goɗɗo mo jeyaaka heen o, hono Harouna Moussa Dia, mboɗo salmina mo au passage, ko mawnam, ko sehlam. Donc, firti ko on kam koye mum njaaduɗaa? Non, wonde ɗum mawne walla wonde ɗum sehil ma. Non, no kaaldirɗaa ni tan. Parce que on nganndumi. Ok. Heddiiɓe ɓe mi anndaa ɗumen. Mimi Touré, min potta tan koye assemblée, min kaala ko min kaaldata, Amadou Ba hono noon. Kanko Harouna, amin ñaamda, amin njarda, minen koddini gure e men to. Amin ngonda Weedu Mbosiyaaɓe, amin ngonda Wuro Sogi, amin ngonda Matam, amin ngonda partout. Donc on ɓuri mi anndude, on ɓuri mi woowde. So tawi wonno yiɗde, sinno ko yiɗde bannge sentiment, ko Harouna Dia ɓurani mi huunde fof. Mais politique, c'est autre chose. Ok. Politique ko goɗɗum. O waɗaani déclaré candidature makko e ko timmi. O haalaani ko candidat e to min pottata ɗo, e ɗo min kaaldata ɗo. Ene waawi taw min kaaldata politique. Donc, ɗum haɗi mo haalande mi haala ko candidat. So woni candidat ne, mboɗo sikki Sénégalais ji ene nganndi mo. Kanko hoore makko, mo hokku hoore makko les moyens de waawde wonde candidat. Ɓe to d'abord, min pour am, ce qu'il doit faire, c'est de yaltude e pouvoir Macky Sall, ɓe njaha ɓe ngoni a candidature, so ɓe njiɗi. D'abord ko laamiiɗo o. Laamiiɗo o, alay sago o yaaña fittaandu makko ndu. O yaaña hakkille makko o. O annda kala mo huunde muusi ɗo e leydi he. Hay mo debbo mum fawi huunde, wiyata ko Macky Sall waɗi. Donc alay sago o yaaña ɓernde nde, o yaaña hakkille o, o jaɓa muñande yimɓe ɓe. So tawi o jaɓaani muñande yimɓe ɓe tan, ma waɗ ko fotaani waɗde, walla ma o gaañ mo fotaani gaañde, walla o gaaña mo waɗaano mo hay batte. Deuxième chose ko population sénégalaise. Eɗen mbiya on est un peuple de démocratie. Alay sago njaɓen démocratie également. So tawi majorité nana au pouvoir, ɗalden majorité o kañum ne les décisions. Waawde laamaade leydi ndi, au moins haa mandat mum o timma. So mandat mum timmi, so watti ɗum en jeu, wota haɗen waɗde ɗum critiqué, mais wiide ene waɗa heen ko fotaani wonde heen, ene sippire heen, walla ene haɓe heen, ene hellondira heen koye, haa ɓiɓɓe jananɓe ene maaya heen, walla ko wayi noon. Mboɗo wasiyo population, surtout, surtout opposition sénégalaise, yo ɓe ɓeydo wonde républicaine. Ils sont toujours républicains. Mais hannde o yo ɓe ɓeydo ɗum, parce que leydi ndi subaka fof ne ɓeydo yaarude yeeso. Ko wonaa ɗum ko ne ko jaarnaade on e waɗde on félicité. Pottanno-ɗen tan koye studio. Hannde o koye studio de télévision ngonɗen. Donc ene waɗi taaɓal manngal ngal mbaɗɗon. E également waɗde remercier mawniraaɓe tawaaɓe ɗo e jonnde men nde, hono sehil giɗo mawniraaɗo no feewi, Mamadou Sadio Diallo, le député Mamadou Sadio Diallo, e Amadou, mon grand frère. E wiide kadi ne, Heddiiɓe ɓe fof, salminde ɓe, jaarnaade ɓe, jaarde ɓe, yettude ɓe également. Et aussi ne, gaynirde ko keewnoɗaa jannginde mi ko, lonngere mawnde warii ñaamoowo, kono yilloto noon ko harnduru. Donc voilà, mboɗo yaafno kala Sénégalais mo konngol am waawi firgitaade e dow muɗum. Allah jaaraama, on njaaraama Seydi Kume e Seydi Sow. Bon, so mi wii mboɗo haala haala mooɗon, wonta mboɗo haala haalam, mais Allah jaaraama, on njaaraama.